Allô? Allô? Allô, Hadimia. Allô, ça va? Arseli. Mawdo machallah. Raw mayro? Ay min de ko mi ɗantinoɗo mbaro ɗum hami wirde ƴetti on kona tan yaha jeere hannde ko arande gonke kon poɗɗo yaade jeere kay hol ɓurdanɗo joni defo yonde ɗantima no feewi préparation yaade tan gandi ko ñawle he jaara ɗannoɗo ha 10 heures woni la ilaha morde hankadi musiba ummo hankadi kawmar neɗɗo wattani annen honde lilɗa aw musi kawma honde lilɗa an neɗɗo no waɗani annen neɗɗo no bettirani neɗɗo taw haaldan ɗum ummo hankadi coupe caméra ma o ha paɗa mo ummo mi coupi c'est coupé ama neɗɗo no waɗani neɗɗo an lilɗa ko gila jamma hanki ha joni walla holno yaari waɗande mbal toon koye whatsapp uji moƴƴi tan ha wen wallahi mi umminoma ni ha juulmi guddumi leltimi mbimi ha ñawla seeɗa mi ummonde hemi ɗanima hande de kam ko julde kam hande wona julde haran julde hande ko wona julde hande ko woni ene juldeji men ko julde korka julde taske ko ɗum joguiɗen ko ɗum joguiɗen harano hande ko woni hande kay ko hoore hitande tan 1446 eyyi waddi en jiiɗa e wiyaɓe 2024 ɓe enen ko hoore hitande gonɗen holko gandiɗa wadde hande e harano mbaɗen no gowɗen wadde ni aadaji meɗen tan no gowɗa wadde aadaji moon no gowɗa wadde jehen jeero duggen mbaɗen lacciri meɗen ɗum gowɗen wadde kala saaha e parfois jiya goto e moɗon onon diriyankoɓe walla wiyeteɓe ko star uji ɗi so tawi ene jaaha jeere ɓe nawa 100 000 ɓe nawa 150 000 ɓe nawa 50 000 ɓe nawa ene yimɓe mbaadi taw jarata ko grande surface ndugguji ceerɗi eywa gara tawa manan hirande nde ene tolno e on yende fodde wonde 200 000 mboɗa andi an kam mboɗa andi sa rena hen mbatta ko 300 000 hande hirande lacciri e ndew lacciri e ndew lacciri kawma mbiɗa ko star uji ɗi min wona star yeyi joni ko jogorɗa wadde hande hande mi ara joni mi haccito ha para mi yaha jeere min duggoto hande pimminawɗo tan ko ujunaji ɗiɗi ton ujunaji ɗiɗi eyi mi yiyaɗo suus mi defen hirande ɓeene nawa 75 000 ɓeene nawa 100 000 ɓeene nata ko 10 000 francs 10 000 francs sa soodi guerte ɗiɗi ko hedde to 10 000 francs mbaɗanmi hande dépensé inchallah te mbaɗi fibiro tande goggam toon to geeji wawi inchallah mais holno jiruɗa ɓe ɓe ganduɗa so tawi haran ari mbaɗat manan kirade 100 000 150 000 jaaha grande surface uji mawɗi bon ko holɗum exactement holko woni ɗon ɗo kawma wonkinade ko wonani addata ko tuma muya wiye aɗa jogui tawa jogani tawa jogani ɗon ko gonga ɓe mbi moɗo ko moori yimɓe cukuli potani potani addata ko ɓuuri hoore ƴaggere guenol waɗa so hannide ɓeyde hen hay métére ƴiƴel gassi ɗum no watko joguiɗa ko tan mbaɗa no gurduɗa e nder galle ma kulla yimɓe ko noon tan gurduɗa e nder galle ma kono so tawi aɗa ƴetta 50 000 walla ƴetta 75 000 aɗa nawa ɗum e ñalawma goto joguiɓe ɓe ne mbawi wadde ɗum mais parfois won hen yimɓe ni so tawi a holliri ɗum ma gandu ɗum ɗo ko bluff gonɗa e wadde wona gonga gassi ka jaɓowo loise ka jaɓowo ndiyam ka jaɓowo courant hajuji goɗɗi nan ɗon sa ƴetti 50 ma waɗi ɗum e ñalawma goto e pukere tan janggo jiiɗa yobde courant ma donka walla jiiɗa yobde facture wifi ma donka ɗum noon wonɗo wat nature tan no guddata e nder galle ma tan holno yimɓeɓe ko ni guddata e nder galle ma ɗum noon sa ummima joni mbiɗa ko jaaho jeere jaho jeere noon haccu tan hampare noon hakkude ma e Vindere TV e hande émission fodde hande so weladde an gonɗa ko wayru wadde fodde ni mbaɗa hono dobɗo ni debbo e nder galle mum noon ɓe jiiya debbo e nder galle ɓe ganduɗa hande manan wona micro tan mbawɗa wona micro tan mbawi de très bien wona micro tan e caméra ɗum noon ɓoyata joni joni inchallahu rabbi pota e bandiraɓe e lawol faade jeere inchallah joni joni Thank you.
Wuro kolle jeere wuli e musde ko musiba ko ɗum ɗo wonno e lahal Allah ayi ko ɗum wonno e lahal Allah nani wonɗo mbiɗa min hande so tawi a yeehi an ko 10 000 nawata ko ɗum jiɗɗa manan duggude holko woni hande réalité jeere nde kawma so tawi ko haalde gonga jeere nde holli en jikku muɗum hande mbannomi ko programme ko ujunnaji ɗiɗi dongo ko hen kaɗani kono nde jaami jeere nde nde colmi tewngu tan ujunnaji ɗiɗi gassa sabu ko temi ɗi dottami hen ko jeere nde wamma dicté loi muɗum wallahi jeere nde hande holli hoore muɗum holli jikku muɗum hande ɗum saabi hankanti ko wawa wasde waɗede ko alay saago mbaɗen ɗum en ɓeydi hen ujunnaji ɗiɗi goɗɗe te mbaɗen hay ɗum en nanguiti hen ha tiiɗi on nangti ha ɗefɗon mayde ha mi moy hen tan pour yo haade ujunnaji nayyi mais an pourquoi tan mottiliɗa alay saago mana ko ma fere o famɗa ko addanma tan mottilade hen hay ɗum ne mbataw ko fettan ko alay saago ɓaade ko yimɓe fof mbaɗa ken juɗɓe kadi ko aadaji meɗen ɗe mbaɗa ɗum tan kono ujunnaji nayyi e hirande so tawi ko haalde konkam mi wurani ɗum so wona fête hande noon ko alay saago mi moytima hen kam hammi nanguitima hen ha tiiɗi somi faami ujunnaji nayyi so tawi a waɗi ɗum hirande mataw onon goni ɗo hen hedde yimɓe 10 en yimɓe 20 en walla komin tato hirande yimɓe tato sa ferimi hen ujunnaji nayyi mi anda famille hoto fayi te mbaɗa andi kam ƴettude ujunnaji 10 nawa ɗum jeere so wi gasi mi yeddanta ɗum hay soko ujunnaji 20 ka uman hande so wi waɗi ɗum e jeere mi yeddanta ɗum sabu minen komin tahon dongo mi ferimi hen ujunnaji nayyi ala ko haari galle famille e kono noon alay saago so tawi aɗa yiiɗi wurde gurdam ma moƴƴam sa lelima ɗanoɗa wat fondu ndiyam ma e cenglon ma sa lelima ɗanoɗa mbasa ñamlade mbasa wadde ka wawa tampina hoorema ɗum saabi hande moymi tan ujunnaji nayyi ɗe ko hen tan kan ujunnaji ɗiɗi dongo mbinomi kono jeere nde hande vraiment nde muusi trop kawma beele janggo walla ɓawo janggo mbeɗen mbawi fadde hirade ma kadi ma won ujunnaji nayyi walla ala ala a fiɓani fet mi fiɓani ɗum gurdami tan ko simplement no yimɓe poti wurdude ni taw wona pukle wona haydara ma ñamduma moƴƴu kono kadi a bonnotade e sa foti ñamde guertode ma ñama guertode ma sa foti ñamde ma rema gueji ñama ma rema gueji saabu aduna ko itta watta kadi ko ɗum gonumi hoorema ɗum gonumi sukabam hande so tawi mi fawniɓe guertode ɓe ñamat kono so tawi mi fawniɓe mbahal guejjine ɓe ñamat saabu aduna way noon donc somi faami no mbiɗa ni neɗɗo yo fondu ndiyam woni cengle muɗum anda ko wawi ujunnaji 20 en waɗat dépasse ñalawma goto ɗe itta hen ujunnaji 5 jeegom waɗira feɗɗo ko heddi ko en ma woɗɗo heedi ma wonto heedi saabu ndiyam nan ɗon joni joni mbaɗa hannanoma ndiyam nan ɗo aɗa foti yobde courant ma nan ɗon aɗa foti yobde facture uji ma goɗɗi nan ɗon e haajuji goɗɗi ɗi ganduɗa aɗa foti lijjede ɗum donc wat ko mbawɗa tan so tawi a waɗi ko mbawɗa tan sa lelima a ɗanoto wonkinade ko wonani noon a tappinan hoore ma tan sabu musiba addata musiba addata musiba addata ɗum noon holluno yimɓe no gurdita tan ɓuuri wiide min ko ni gurdami taw ko kalta ko eko mbatta ko wona gotum ɗum noon aɗa kadi rimɓe rendez-vous wata joni tala inchallah joni mi saggina
hirandam jon hande lacciri bande fayde inchallah joni wona a jarama merci ɗo to yarate mi waɗino neba mam ha sansi banmi hen soblam banmi hen kani salade gaynimi banmi hen tamatam ha feri nde puɗɗimi wadde cakkudam oɗo instant no goppaten ko ha fera puɗɗe saggitinde somi saggitini mi waɗa lijumam somi waɗi hen lijumam hankkadi mi waɗa nokkosam so nden yonti hankkadi mi woppa ha fera ko ponnomi wadde hen foof mi waɗa hen ñeexo noon fawire banggue mi arano mi feena lacciram machallah voilà an haali haala lacciri gila subaka ko jiyammi aɗa yaa mbaɗa taara yurillo ko foof mi yiyani ɗo joguiɗa condi mi yiyani aɗa yerwo mi yiyani aɗa hucci hen mata joftoɗa wadde ɗum ko sos walla ko ala ɓaade mbiyeɗen ko fina tawa kadi mbiyeten ɗum ko aadaji meɗen tan gowno wadde ko lacciri fala budde en mbaɗa lacciri tan kono aɗa andi temps o ene manki seeɗa komi janoɗo tournage hanki ene faaɗi ha ɓurti e findemi ɗo hen wiya mbaɗa fawa ñeeh kadi mi fawa lacciri mi wat commande am lacciram taw ko lacciri ndeguidi ndi herƴani ko heddi ko konno komi timmitanato ɗum inchallah voilà ɗon ɗo yarate soko tawi a defi a defti holɓe dottanta hen nawane kono hol kadi ɓe teddinirta hirande nde ko addi fof kam gaɗanmi rottande ko joom gallam mi andano honno yarata kono ndiɗo lacciri kam o ñama hen toon to Espagne e dendagal Espagne naaɓe foof so ɗum ɓendino mi teddinirma ka Oumar a jarama eyyi ko wona ɗum ko noon sehilam mo ganduɗa machallah kala nde dañmi beelama mi wiya ɗum kala nde dañmi caɗele mi wiya ɗum on woni madame Ba woni Aïda Diagne on ne heetata hen caggal ko wona ɗum ko sehilam dongel mo Aissata Modou Mbodj machallah mo teddinirmo hirande nde e dendagal ɓe ganduɗa nana jeeɓan kamɓe fof mi teddiniɓe hirande ɗiɗi fulɓe kala to mbawi wonde wonirde bisimilla moɗon garan soɗon kirto e hirande Oumou Siba machallah Siba Allah jarama a jarama ka Oumar Windere TV ha yesso ko lawol